jonde New York e nde hitandi serti e podoje San Francisco nogas joyi lewru juin 1945 duubi capande jeedidi e jeedidi ko nde fedde ngotago windere jibina kono ha hande ala ko wayli ko kunali ko podoje ko peeje ko ebboji mami e hami ina jokki tongude o aduna do sembe occidental jokki nyojjude balabe ledele pamare dole Vietnam Kenya Somalie Zimbabwe Haiti Soudan Tchétchénie République démocratique du Congo de ledele e ko gonade kebi jeli mumen e kunali di mbadetaake ha abada ummorade organisation des nations unies gila a ha z arno ko nyawnude cadele windere itta hege e humam binnagu safra rafiji artire cellal kono dum wonti koydol mumo tuggude e galawin jep gadido wonde kolade kubal nden fedde ngotago windere ha yetti Antonio Guterres jangi Ban Ki-moon wirti Boutros Ghali ha mimi Kofi Annan fof en donki nyawnude de cadele gurdade ko organisation aci pele mudum walla ko aduna o tiidi hoore ardibe aduna o jidden wiide aduna do toñange e joptigul lewi ngesa jabbireni hurni kala hitande peeje e pellitti ina lelne kala nyade ko conflit keso aduna men serani taw e cadele beye ko nucléaire timi ina bamta beye danaki ngoni koy sembinde bombe atomique heddibe be ngoni koy laynude rafiji nder jokli winderende fof ko yimbe ndari ina pewna fof kadi fara ko yimbe holiyo aduna ndolam ndoligu mbo dole lami aduna mbo dialogue piyande e janguli lomti kaldigal e masalaha ndennede yeruji kewdi ndewino do guerre mondiale 1 et 2 guerre froide génocide Rwanda hare israélo-palestine printemps arabe terrorisme ha e nyallunga nge odo évasion russe ha do yeru yonanani be lambe jijibe 1945 ha 2022 Nations Unies ina ripodo gotel so on kulani ni ngande koy ina hulbini